Suratul Ghashiya surawol 87 ha Qur'anu. Ayaje magol 26. Inde magol ho'ama ibgoe aya arande ha. Ngol ɗo tindina wattam heferɓe nyalde darngal e non wattam nuɗɗinɓe e ngol ɗo foɗa hakkilo faago e waylitango yaake yoga takle. Suratul Ghashiya. Al Ghashiya mawotongal. Be inde Allah enɗowo kinnotoɗo. Yeli ka ngecca mawotongal ka warani mana gese nyalde den jankiniɗe, kuwoje ɗisiɗe, natan yiite wulnge, njarnete ibgoe seɓore fatotore, nyamdu walanaɓe koyna ibgoe gi'e, ɗum faynata e ɗum dunyata ko ibgoe weelo. Gese nyalde den neminiɗe, gerdiɗe yawɗinki maaje, nder aljanna ɓangika. Ananata fululu nder maaka, seɓore doggore ɗo nder maaka, leyse tonaɗe ɗo nder maaka, e jarduɗe joƴƴinaɗe, e gaflaje caffifinaɗe, e beƴƴiteteɗi beƴƴitaɗi. Yeli ka nden ɓe ndaratana faago e geloɗi noyɗi tagira, e faago e asama noy ka tonira, e faago e koseje noyɗe ɗisira, e faago e leddi noyndi weƴƴitira. Nden siftinir no yeccago ma an a ciftinirowo, na an a dolɗowo dow maɓɓe. Koyna mo firliti e o hufri, nden Allah yangitiran mo yangada ɓurka maunugo. Andu faago e amin wartirde maɓɓe, hoti andu ko rosuye maɓɓe dow amin. Mawotongal, darngal cuddirowal yimɓe be kuleli muɗum. Jankiniɗe, en français humble. Jankiniɗe, in English humbled. Seɓore, en français source d'eau. Seɓore, in English spring of water. Fatotore, wuli ha ɗo fata. Fatotore, en français bouillante. Fatotore, in English boiling. Neminiɗe, ɗe ɗo nder moƴƴe. Ɓangika, toka, korosuye, en français compte. Korosuye, in English account.